bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon ɗo États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe yiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewta men le communication on calminama salminago neyde e salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone meɗen en garti ñalawma hande o addande on yewte mon nde jeyɗon jiɗɗon hay so tawi ko haalte ko ala lowdi walla fewani walla yuɓɓani o yidde on koye mon e façon eɗon koye mon ina saabo oɗon jeeɓa yewtere nde en garti ɗo hannde eɗen jetta caméra ko Djiby Dieng denɗi men woni toon no wonde mbaɗi men Molel Dame ko gonɗo e heblo junggam ñaamo Mohamed Ndim woni ɗon junngo nano Abou Gaye ko kañum heedi toon min garti waɗan noon yewtere mon no hannirta ni henna ko adi fof mawɗo Abou calmina bandiraɓe e tokara en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e Pindi TV e ndeɗo yewtere lewlowal communication eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde hono no gadorinoɗen e kala saaha so tawi oɗo saaha kadi heedi e rendude e mabɓe waktuji ɗi rendude e mabɓe yewtere nde etoɗen ƴewde humpidde ɓe ko yahata e nder leydi ndi ko yahata e nder Afrique e ko yahata e nder aduna o fodde gandal meɗen ɗo haaɗi hen jiɗɗen wallodirde mabɓe mete kamɓene ma en pot e mabɓe humpito e ko yahata ko goto fof kadi tawana ena anda ko yahata ko woni togata jaama ndim mi salminima Baba Abou calmini
tokarma Abou Gaye en calmini nangal hettiyanko yeeɓiyankoɓe a Yaw Pindi TV particulièrement e oɗo émission mo ganduɗa ko lewlowal communication kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en calmini aussi ɓe ganduɗa vraiment ne jokke yewtere nde to banggue commentaire uji to kamɓene vraiment ɓe kolla ɓe mbaɗa participer ɓe mbaɗa réagir no ɓe mbiyata ni e to banggue kamɓene yewtere nde kamɓe fof e kuuɓal en calminiɓe en jetti min Abassa mo jaggi o dayani arde kanko fonnoɗo ɗo golle ɗe en jetti mo jarnimama humpito tan so ko bandiraɓe ñagotono to banggue piindi e lewral communication yewta wonde dañama tawa nden heewi ko faati e rendo e ɓamtare sababude wawana nattude e dawgol politique o ne yaaji no feewi ma yewta nde fuɗɗo ko ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo noon mi anda ko pamɗa e sehlom keɗɗo banggue noon eyyi min de o yimin ɗo hokkama defte ɗiɗi caggal ma o ñowat tan ko ñowo joni noon o yi defte ɗe ko mataw wonano ɓe mbiyatni ɗe gonata ko defte jaltaɓe defte jaltaɓe ay hokkama ɗo defte ɗiɗi ko defte jaltaɓe peut-être ko noon nde o yi mawɗo Abou defte ɗiɗi kam min mbimi o rokkama defte ɗiɗi o anda defte ɗe goni woƴimi kay ko so waɗama audité defte ɗe holto fayi eyyi dokkiranoɗa defte kam ya rewru Allah sa rokkama defte ɗe dokkaɗa defte ɗe ko ɗon cirtuɗa wadde ɗe goni defte jaltaɓe ɗe goni defte jaltaɓe ala ɗe gona defte jaltaɓe defte jaltaɓe defte makko kanko wona dokkami koko kuñimi mboɗo reni mi yiiɓe mbawami hokkilo yo janggo min komi kuñimi mboɗo reni ɗen defte mi yawtiɗe en eyyi mi teddugal min kam na hawimi tan gueɗel gotel ene hawimi ha ɗo joni hay somi weeyi min tan goto gonon koye miijade ɗum lawol amen wuuro bello nattata hawdemi tan ha wona waktu yonde tan tisibar tan Abou Diop wadde almami ada juma kamɓe noddimi ɗum ko moƴƴinde jikke tan moƴƴude jikke hol moƴƴinɓe jikke kamɓe moƴƴin jikke walla wuuro bello moƴƴine makko komin nayo min mi suwama mi wona e sappol gadunol ko ɗum firtata ko ɗum woni ko mbimi ko tan kanko waccamode cugol eɓe jidde guertomo jaga cogol toga tan Allahu akbar tan puret ɓe mbimi ko o fayi juma Abou Diop tima kadi yimɓe gari mbiya wonde Abou Diop da deftere kamilo an tottade heddiɓe no jooɗi on ko ɗum firtata gandumi somi ɓooyi ɗon o waɗete on éliman juma somi ɓooyi ɗon tan o waɗete éliman ko mi ala ɗum yala sa woni ɗon a salat tan joni a yewta men rendo e ɓamtare eyyi yewtere rendo e ɓamtare ma ara ko ɓooyata so Allahu lamɗo jaaɓi taw yewtere nde faati koye gueɗe rendo faati kadi ko yowiti e ɓamtare eyyi nde tawno yimɓeɓe ɓaggima e dawrugol ngol no feewi nde tawno hande o ni aduna o ko ɗum ɓuuri wuurede e nder hen kono noon alay saago mbawen rindede mbawen feccede wonde wona dawrugol tan woni ko woni aduna o won gueɗe goɗɗe nani hen ko faati e jangde ko faati e gandal ko faati e cellal ko faati to banggue transport ko faati e aw e gueɗe goɗɗe nani hen ha mbayno leydi ɗi ganduɗa hono ko poɗɗe rippede ha yimɓeɓe fof mbawa dañde hen famamuya ɗum saabi e ɓoyɗen miijade ɓoyɗen yurnade e ƴewde wonde holko potaten wawde wattude hen goɗɗum ko wona tan dawrugol ngol ɗum saabi nde ɗo yewtere nde ɓulna woni rendo e ɓamtare jarama ñande a seeɗa o e to jaɗen ko Bambilor to galle lewlal communication ƴeewoyden en jetti Jegsa Bambilor naaɓe caggal ñanden ko galle Hamme Amadou Ly en jettimo jarnimamamo wadde nde ɗo yewtere terɗe lewlewal kewɗe ma mbattu adde hen e yimɓe woɓɓe fannuyankoɓe hol yiyande ma hen baba e ko adi fof ko concept baɗɗo fayida garɗo e saaha mum no mawɗo Abou yini andi ko mi yiyata kam e Afrique kono Sénégal ene jeeya ko tardini en enen sa ƴeewi hay no média wonande to banggue wonande caktirde ɗe ko way noon eɗen ɓuuri wadde focalisé no feewi to gueɗe politique ñande kala a tawat sa ƴeewi ko foti ko yewtede ko ɗum politique et pourtant sa ƴeewi hande leyɗele ɓurɗe e ɓamtude to banggue sen jii taux de croissance mumen to banggue PIB mumen nana ƴesto jowumen en jogui tan dogue hunde foof ne waɗi saaha mum politique waɗi tan ko banggue kono ɗo sa ƴeewi hitande nde hande darto ko politique tan yawtete tawa aɗa acci faggudu aɗa acci ko yere ko les industries extractives
aɗa acci ko yiyete ko pétrole, aɗa jogui gaz, aɗa jogui tarindi, aɗa jogui satongo caɗele to banggue changement climatique, aɗa jogui défi sécuritaire. ɗum ɗo fof ko hunde fonde yewtede ƴeewe holno foti waɗede beele leyɗele men wawa ɓamtade. Kono malheureusement no mawɗo Abou yini eɗen ɓuuri no feewi wattorde politique o ha ɗum waɗi en jejjiti ko ɓuuri ko wadde important gartam ha hande yimɓeɓe hande jamma e ñalawma ko politique tan yewte wadde so tawi en dañi jewteɗe mbawɗa en mbawi en findinde anden kadi holko yahata e leydi ndi holko woni e leydi ndi. Donc je crois ɗum ɗon ko hunde wande fayida arde kadi e saaha mo ganduɗa yimɓe en ɗomɗa ɗum mawɗo Abou. a jarama hade men yettaɗen toɓɓe miñam Daouda Dia sa wima holto gonɗa o wiya mawnam so politique yonti yo waɗe so politique gasi yo acce minen koye demal min goni koye minen guesa amen ndema Sénégal noon wowi politique garten e toɓɓe meɗen ɗanngal bettugal walla janfingal walla ɓunutu ngal gardiɗo jagorɗo yana caggal leydi e gartangal muɗum gartangal makko ñande nogas jeetati mo fadata suudu sarɗiji leydi meɗen ɗo e assemblée nationale kanko Ousmane Sonko e ngal gartangal e yaadu ndu peññinɗo yaadu ndu o ko Madiambal Diagne Sénégal kam hande jaydiyanke ɓurɗo wawde wittude Madiambal Diagne jeeya hen saabu woni ko caggal leydi kono kanko haaɓe ko ɓuri yimɓe heewde wonde gardiɗo jagorɗo o waktu naggam e laana naggam ngal jelogal naggam diwi ɗo fayi nokku naggam o wadde ma garta Madiambal Diagne sa e makko mo ganduɗa ko ponnoɗo hokkirede beele o artata walla ala ma en kaal hen Sonko le 28 ne arta bandum ma en ga e 28 mo leydi Mauritanie so Allah lamɗo jaaɓi wango koninkoɓe wonnogo fodde nogas jeetato e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi somi juumani ɗon ko caɗele inal ma on ko kalɗen hen ko wona ɗum ko ha joni Sénégal en jokkat e caɗele landa Pastef woni coalition Diomaye président e Pastef e hoore muɗum Ousmane Sonko ardi luwangal yaaji natti suuɗade aybi kono ma en garta e darde ɓen ɓe ganduɗa Aïda Mbodj nana adda yimɓe inana ɓeyda ne jagga fatɓe yaade walla yinnoɓe yaade na paate e Diomaye président Mimi Touré nana haddi wudere mum ha tiiɗi nana muuɓa ina adda beele koɓe mbaɗata ko ina moƴƴi e opposition saabu ko heewi ko hemɓe ƴettata ha tengte parti APR e ko Aminata Touré fuɗɗi wadde ko wona ɗum ko so tawi yaaji ma en gartu e kalisaji ɗi ganduɗa mbiyama ñawama tottirama te feeñi won hen ko suwata o jomum cuwata o yiide jaforon assalamu aleykum rahmatullah togama hokkuma konngol ɗanngal bettugal walla janfingal ngal gardiɗo jagorɗe gartagal makko e fadede mo ñande nogas jeetande to suudu sarɗiji leydi meɗen e tokara aɗa andi ko addi foof ko yaadu hoorejo jagorɗo yaltude ɗum leydi ndi mbaɗi sikki maaro so woodi tinde tan ko président de la république maaro wasata kañum kam tina nde tawno ene jogii cewɗe muɗum kewɗe ɗe ganduɗa hoore maɗa kabaru ene ummoro toon heddon toon mais o tini no foti tinirde ni walla ala enen mbawaten nanngude tan kono foti tinirde ni o tinirani hono noon kono tinirtuno gueɗe hoorejo jagorɗe makko tan ko noon o tiniri ɗum ɗoni hono no tinirno nde waɗata terrain meeting muɗum haala ka haalno hen ka e nde o ƴetti congé makko nde o e gueɗe makko kewɗe ganduɗa hoore maɗa kanko hoore jagorɗo wona tinto ɗum hoorejo leydi ko hono ndin mbaadi tan woni ko tintinirani ngol ɗo lawol ne kadi hoorejo leydi ndi ko ɗum mbawi tan jaggude kono noon ko heddi ko kadi so tawi a ƴeewi kanko hoore jagorɗo e hoore makko Ousmane Sonko hay cabinet makko primature hay goto hen ala mo wayni ala tinɗo so gandirten ɗum tan ko mawo yeehi nde o yalti leydi ndi ko nden Madiambal Diagne gonɗo to henne to leydi Faraysi waɗi e compte muɗum wonde hoorejo jagorɗe leydi Sénégal yalti leydi ndi e waktu naggam e laana ndi o naggam fayi ko nokku naggam tene kadi fodde balɗe ɗiɗi ko addi ɗum kala ko joguino toon to primature to henna o eggini ɗum o nawri ɗum galle makko gonɗo cité kor gorgui ɗum o fawri ɗum hen heddi ko ɗum mete ene woodi walla wodani kono ko wonni ɗum ga ko ene wawi wonnoyde ɗum toni min to hakkille lam par ce que tawde o wi wonde hoorejo jagorɗo yalti waynaki hay goto tawama ene woodi hoore jagorɗo yalti waynaki hay goto holto fayi ɓe mbi o fayi ko umra ɓe mbi ala o fayi ko Abu Dhabi ɓe mbi ala ko jaaɗo addoyde kaalis ko wawi hen wonde fof kam ko o yeehi te yaadu ndu e mbaweten wiide wonde ko ndu wona yaadu wiyetedu ko yaadu officiel
sabu so tawi wonno ko yaadu officiel haysno ko communiqué jomum ma wat haysno ko note jomum ma wat surtout RTS ko kamɓe jeeyi koye jiimadi maɓɓe woni eɓe mbawi ɗawde privé ji ɗi kono ko wayno RTS en kam ko wayno APS en ko wayno Soleil en fotani majjude e majjirede ɗanngal hoorejo jaagoɗo fotani wonde so tawi noon arti ha heeɓi ɗon ɗum ɗo fof ena waɗa tawi Soleil APS kañum e RTS tinani ala ko kaali hen ala ko kabri hen yimɓeɓe ɗum ɗo de so tawi ƴewtama ko ɗum saɗede mawde ɗum ɗon noon ko tengtinde ko haala he ko gonɗinde e tabitinde caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa ene guuri hakkude hoorejo jagorɗo e hoorejo leydi ndi kono noon so tawi ɗum ɗon continiri hono dani min de e hakkille lam kala ko muusi muusata koye hoorejo jagorɗo kala ko boni koye makko bonata kala ko tampi koye makko tampata sabu so tawi en ƴeewi tuggude nde waɗi déclaration makko ɗo en fewde ñallangal hande nde waɗi terrain meeting makko nde o wi wonde minen ko ayda Diomaye wawa addande min goɗɗo minen ko ayda min mbi ko ayda tan woni ɗon so tawi hoorejo leydi arti wi wonde wona ayda ko mimi woni ɗon so tawi a yerodiri a tawat Diomaye hande o wari Pastef Diomaye wari Ousmane Sonko politiquement kaala hen so tawi ko politique kalten Diomaye wari Aïda Mbodj politiquement sabu hande o so tawi a ƴeewi kanko Ousmane Sonko tuggude déclaration makko mo wanno ha terrain meeting mo waɗi o tuggude nden fewde ñallangal hande holmo nanɗa e wiyetenoɓe wonde woni ko jagorɗe woni ko directeur uji woni ko PCA ji woni ko député ji waɗannoɓe mo soutenir so tawi o haalino yimɓe attaque mo jabontonoɓe mo ɓe hol hen mo nanɗa hande o jabanima mum kina wona capantati ministre hay goto nanaka haali goto fof nan fi sappo e toni muɗum worti Moustapha Guirassy seeɗel kal fulsinno hen kal to banggue directeur uji ko tato kaali haali hen ko Waly Diouf Bodian haali hen ko Fadilou Keita haali hen ko oya gonɗo directeur course Toussaint Manga haali hen jafro uɓɓe gonanayi Toussaint Manga haali hen e oya gonɗo directeur course mbasiku course Bambey mi anda on waɗino émission e ngaalu woodi ko haali hen nde émission o nde waɗa lancé wonde émission o ne foti yaltude ɗon o noddi baɗannoɗo émission o wi ɗum saabu Allah ñaagol mam tinno émission oɗo hoto yaltu ayno no Sékou Bali wadduno e ngaari ngawli ni eyi neno wi waajiɓe ɓe tew ngaari ngu hoto nata gallam saabu Allah hotoɓe nanno tew ngu gallam so tawi ɓe nanni tew ngu gallam hankoɓe maayo kanko oɗon ko noon o waddi e joguinoɗo émission o wi ɗum ko eyima komi ñagoriɗomo saabu Allah tinno émission o hoto yaltu dartinanam ɗum toon ɓeɗo nayi woni ɓe tinɗen jabani hen Ousmane Sonko walla kam mbaɗi ɗum soutenir jaafoɗa se tontoya kono ministre goto ko ministre goto tinɗen ummi yeehi tawto e Diomaye ministre keddiɗi foof nana deƴƴi ɗe gonno wadde beele pasque koko maayi walla toon paaɗen mbima wonde ko ministre uji ɗi haalno hen pour wadde mo soutenir ko goto eɓe kewno wona so haalino nden so yimɓe attaque mo jabontonoɓe mo e fofof Waly Diouf Bodian meeɗa fadde hay seconde goto kala nde neɗɗo attaque no Sonko ko ɗon o jaboto ɗum Waly Diouf Bodian joɗima 24 heures haalani nde haali nde wi wonde kañum haaɗi koye cadre Pastef ko woni e nder galle Pastef ko kañum ko hen haali ko yalti galle o fof ala hen haaju e kono ko ministre goto wi tawtoye Diomaye mbaɗa andi kay ko ministre goto wi tawtoye Diomaye Serigne Gueye Diop kono noon mbimam ministre uji ɗi gonmi koye arde mi wonde ko ministre uji ɗi adane ɓe jaltanno so tawi Sonko haalino yimɓe attaque ɗum ɓe jaltanno ɓe jabono ɗum ɓe défendano ɗum ngol ɗo lawol ɓe mbaɗani noon directeur uji ɗi ko nayo maɓe gon hedde capannayyo directeur hay goto haala PCA ji ɗi maɓe gon capanɗe jeegom hay goto haalani kam fof ɓe neppi sappo e toni maɓɓe holko haɗi ɓe haalde ko Diomaye kañum jogui signature ɗo so tawi arti ha ɗo ko ɓuranammi ɓuranma ko ɗum woni ko woni ɗon ko tawde woni ko ɓuranammi ɓuranma gotoɓe fof ƴewata ko woni ɓural muɗum ko kanko Ousmane Sonko hande o mbimami hande o ko belɗo politiquement dawɗon toga ndim aɗa gonɗiɗi wonde Sonko koko weeli Sonko koko usta Diomaye ɓurtimo ɗum doole
eyyi ɗum eɗen mbawi yiide fuɗɗima wonande hakkude guéguer gonɗo hakkude Diomaye coalition Diomaye président kam e lande Pastef guila nde Mimi Touré totta gueɗe ɗe kañum ne fuɗɗima wadde quand même galvanisé ene ƴeewa kañumen yimɓe mum par ce que no mawɗo Abou yini eɗen gandi to banggue ministre uji ɗi sa ƴeewino adino dellidde hollude wonande kañum nana ɓaggi to Diomaye ko Abdourahmane Diouf ko ɗum addi haala ha to banggue omo rewra to banggue surfacturation e ko way noon ha hande mbaɗo no Serigne Gueye Diop yalti donc wadde en paami fracture waɗi hakkude mabɓe wadde so ko dillat ko hakkude mabɓe woni heddi que déjà en jii to banggue sa ƴeewi les députés kamɓe 130 députés ɓe ganduɗa ɓeɗo ko pro Diomaye en pro Sonko ɗo ɓe mbiyata Abdourahmane Diouf paɗen ko e to banggue wonande ɓeɗgol boñuji moon so tawi on gari to assemblée nationale mamin gotantama budget man hayso tawi ɗum kam yawtat hen jeeya to banggue LFI ɗum ala caɗele fo eɗen mbawi wiide wadde caɗele puɗɗima wadde hakkude coalition Diomaye min noon mboɗo faami no mawɗo Abou yini ko gonga hande fracture waɗi Diomaye nana yiilo yimɓe lowte ngam janggo e jaam wawde huccodirde Pastef ɗum kam ala kulli haalin koko waɗata hakkude Pastef e coalition Diomaye président alay sago ɓe moɓɓodirtu joni noon beele kanko président Diomaye o waɗat dissoudre assemblée nationale min mboɗo sikki ko ɗon paaɗen wadde dissoudre assemblée nationale sibbo so ɗum ala nde ɗo haare eɗen gandi ɓeɗo les 130 députés ne jogori telɓinoyde golle makko wadde soɓe dañi duuɓi ɗiɗi ɓe waɗa dissoudre assemblée nationale ɓe mbawa ƴewde holno ɓe mbaɗirta beele ɓe mbawa wadde renforcé kono kam hande o saaha sen jiino yarata ni nanno mawɗo Abou yini beele nde o yahata nde o waynima beele o waynima président ni par ce que yimɓe eɗen gandi kam oɗo voyage ko voyage privé wona voyage mo ganduɗa ko yahande Sénégal wawde ƴewande ɗum to banggue diplomatie hakkude leyɗele ko way noon wawde ƴewde ƴogde hunde gaddana ɗum leydi Sénégal ɗum kam eɗen gandi wona hunde wonde en ji caɗe hoto yeddu El Malick Ndiaye ko assemblée nationale wi wonde ko kalis o addoyi non mais so tawi ko kalis o addoyi mawɗo Abou so tawi ko kalis o addoyi mais ma waɗe quand même a haali nan to banggue APS a haali to banggue RTS ala fo ɗo jiiɗen quand même télé mbaɗaɗo accrédité yaade makko ala to jiiɗen mbiɗen oɗo ko neɗɗo mo ganduɗa o yaade ministre par exemple joguiɗo coopération e ko way noon ministre du plan et de la coopération ministre des finances et du budget ala ministre mo jiiɗen yahe makko tinden kone ma jabal haali jag privé mo yeehi o jelode mum etc gartugol makko en tinani wadde enen paami ya probléme ko ɗum waɗi mi wiide ha joni caɗele au sommet de l'état hakkude makko e Diomaye nana ɓeydo wadde empiré te ɗum watta arrangé hande leydi ndi kono ɓe mbiyata ni hen sahaji ɗen mbiya Sénégal ko exception wonande hayso tawi ko mbiyata ko la république ala masalaha ka aɗa wawi bisimilla ngara lamduɗen hayso tawi ko caɗele ɗe ganduɗa ko guilay début sibo ko minen joƴƴinma ko enen lamdoto dañƴen caɗele to banggue ko to banggue composition hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko fotɓe wadde les tenants dañƴen ɓe ganduɗa ko arɓe ɓe ngala vécu dañƴen ko ɓe ganduɗa ngala expérience to banggue gouvernemental ɗum ɗo foof ari ala e mabɓe ganduɗo laamu meɗɗo wonde ministre meɗɗo jogade quand même institution walla meɗɗo jogade direction mo ganduɗa ni wawi sikkede peut être ɓeɗo en mbawi quand même tambanade leyɗele men ko way noon ha hande Sénégal en jewni ko yete ko autopont en jewni hôpital kesso en jewni ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum des réalisations ɗi ganduɗa laamuji men ne mbaɗatno ɗum donc ɗum ɗo fof so tawi hawri mi mboɗo sikki Diomaye yeehi o faami on mo joguino confiance mo sikki peut être ene wawi wadde mo apporter ko ganduɗa ɗum ɗo ene ɓamta leydi Sénégal o yiyani mum joni noon yeehi ha confiance koɓe mbiyata ko rupture de confiance waɗi hakkude makko e le premier ministre Ousmane Sonko wadde alay sago koɓe mbiyata ko sibu janggo e jaam le seul mo ganduɗa ko kañum waɗata rendre compte ko Diomaye Faye wadde o foti ƴewde ɓen ɓe ganduɗa hande peut être so gari e gouvernement o ene mbawi wadde apporter leydi ndi sibo hande paamen ɓe heddora ko duuɓi ɗiɗi kam jawti nde hitande ko paaɗen ko élection ko heblanade élection e ko wayno wadde ko duuɓi ɗiɗi alay sago ƴeewa ɓe ganduɗa ko haralleɓe joguiɓe ko anglais yiyata ko profiling profil ɓe ganduɗa ene mbawi quand même wadde apporter leydi ndi hunde pourquoi pas gouvernement d'union national
mboɗo sikki ɗum ko ɗon paren ko ɗum waɗi mbimi alay sago facture o kam o waɗat te ɗum so waɗani waɗata arrangé o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye te hande ko jiiɗen ko eɗen ɓuuri famde hande o saaha ɓe goni koye koyɗe wawde bonnude Pastef beele ɓe mbawa laamade noon no ɓe jiiɗiri ni tawi vraiment eɓe mbawa si bo Pastef ene jeeya e caɗele mum ko yiide ɓeeɗo jeyno koye systéme o alay sago min lamdota koye mumen wadde so tawi o yiiɗi laamade te omo andi hande won keele nanɗo e leydi ndi hay so tawi ne mbatno servir e laamuji jawtuɗi alay sago adda ɓen beele o wawa yaltinde Sénégal e situation gonaɗo wadde ne haasi o naata e nder Pastef o wawa fusde ɗum beele o daña ko yiiɗi ko namdolam ko toga wi ko beele hande ɗo ɗo tolniɗen yaltuɓe wonduɓe ayde moƴɓe ɓuuri hewde e wonduɓe meme tuweɓe en jii hay wonɓe abonné e passe mo ganduɗa ko Diomaye wonno hewɓe passenaɓe jalti hen haalaɓe ko beele hande no Abou wini beele Pastef ko kañum ɓuura doole walla ko kañum ɓuura doole min mbiyami hande o saaha mo gonɗen rythme mo jeehaten o ko coalition Diomaye président ɓuuri doole sibu mi haalnima wima ministre uji nana ummo ene dutto o haali joni joni goto tan fuɗɗi haalde ko laaɓi ko eyyi Abdourahmane Diouf kañum kam haalino hoore mum on wonano Pastef naji ade ko jaaɓe Pastef ɓe hay oɗo hay oɗo yeehi o wona Pastef naji kono ɓon kono ɓuuri Abdourahmane ɓattade ɓuurol mawɗa Serigne Gueye Diop yeehi joni no mbiɗa nane laamu président de la république jogui ko bombom jogui ko sawru o welnotomo so tawi ɗum o fiima sawru ndu yimɓe fof enen gandi ɓurnoɓe wadde virulent wawɓe wadde défendre Ousmane Sonko o haali nane mbaɗo no Waly Diouf Bodian en Fadilou Keita en e ko way noon d' après ko ɓenni ko foof a yiyani mbaɗi quand même bindi ko ganduɗa ɗum ɗo ko wadde attaqué frontalement Bassirou Diomaye par ce que ko kañum jogui le dernier mot signature mum ittiɓe ɗon wadde a famat hande kamɓe fof eɓene nuɗɗini wadde préservé koɓe jogui ko haade ɓe ittede hande ko noon ne ƴewata to banggue ministre uji ɗi hewɓe hen hande waɗi ɗumen arrangé ko wadde rangé derrière Diomaye Faye ko Ousmane Sonko alay sago mbaɗi préféré dejjude kono so yeehi hankkadi yonti hankkadi ko arat ɗo tan gonɗen walla jaaha lawol ma a tawat tigui hewɓe mabɓe hande waɗi ɗumen arrangé ko ruttade coalition Diomaye président yelde meɗen joni gatten le 28 novembre mo Sénégal o haade men yettamo Mauritanie o 28 novembre ko ɗamina Ousmane jogo e haalde toon aɗandi ko namde e jaabuwuji ko ɓe namdotomo eko jaabotoɓe lebbi jeetati nduɗo ko gandanɗa hooremaɗa ko wayruno assemblée nationale nduɗo watta lebbi jeetati o yahano toon ɗum kam heewano ko waɗi e premier ministre e nder leydi Sénégal kala ko meeɗa yiyeede yiyama e laamu Ousmane Sonko kala ko meeɗa yiyeede e laamuji leydi Sénégal guila Sénégal heeɓi indépendance fewde ñallalngal hannde yiyama e laamu Bassirou Diomaye Faye yiyama e nomination Ousmane Sonko premier ministre ewo heddi ko kanko omona yaha toon o tawoyta toon ko député ji o tawoyta toon ɗi ko ɓe o yaakori goni koye jiimadi makko hanki koye jiimadi makko ɓe gonno hande o kamɓe so tawi koɓe sappo ɓe gonno e jiimadi makko hande o kam haysino ko nayo kam natti wonde e jiimadi makko ko sertuɓe e makko saabu ɓuuri abbade hankkadi ko to heddi ko so tawi o yeehi kanko Ousmane holko ɗamina holko heɓori haalde namdimama famde mete wona kadi artande yimɓe e tuuma muyaji accusation ngaji victimisade a famide e bonnidde walla aybinde e ko nandi hen e tumde yimɓe mete wona ɗum so tawi ko ɗum tan jarani ko omo yo ha ɗo hen par ce que yimɓeɓe keeɓino ɗum fam o wawa tumde ɗo neɗɗo ko tumano ɗumen e te kadi ɓe ɓami tumde ɓe guila ɓami tumede fewde ñallangal hande ha ɗo ɗo gonɗen ɗo hay goto hen nanguiraka taw mbuuɗu guila e Aliou Sall noon 6000 milliards pétrole min kay jinmi andude ko kanko laamu mabɓe winoɓe laamu Macky Sall ɓuucima pétrole tiwoji nana mbaɗa paale pétrole nana yaltine e alors que wala to gadano pétrole gadiɗo ɓuucede koye laamu mabɓe fuɗɗi oɗon pétrole holto woni e kadi ko jinmi so tawi omo yaha assemblée nationale holko heɓori nawde toon mete ko milliard uji jeetati panoɗi e wameji rawane ilameje diwan mo Matam Bakel Kidira Kédougou e ko nandi hen walla ko milliard uji 7,5 million biyaɗi nawama Touba ko fati e wameji ɗi en e ko nandi hen ɗi goto fof ne wiya wonde yetta goto fof ne wiya heɓani
wallahi janngo so tawi tan ɓe gummima e laam oɗo Ousmane o wawa umade laam o maati tan koye laam a jarama ma en mbaɗi ɗum e lewle walla ko wiyete ko mbiɗa joni ko rendo e ɓamtare ma en mbaw yañade ɗeɗo gueɗe ko fate faggudu kono gartane podde kalɗen nane beele Mimi Touré ko gonga ko ballal mum ina walla coalition Diomaye président walla yiɗi ko sunnude metti mum e APR saabu omona tibba omon ƴetta e mabɓe omo fooɗa hol yende moon hen eyyi min mi yiyata ko ngam Basirou fooɗimo beele o wawa suynude mette makko e régime jawtuɗo hay so tawi yimɓe fof ene gandi kam won caɗele ɗe ganduɗa ɓennino ha yimɓe foof ne jogui hen mettere fewde Mimi malgré ɗo rewi ɗo hakkude mum e ancien régime o kono jaɓnemo Mimi ene jogui expérience to banggue wonande laamu e ɗum ene jeeya ko ganduɗa ɗum ɗo elle ko ɗum saabi wonande président fooɗimo waɗimo sara mum waɗimo haute représentant e ko way noon omo jogui expérience o sibo woni le ministre de la justice woni premier ministre woni toon walla conseil économique social et environnemental kadi ko mo ganduɗa ana andi Ousmane Sonko voilà ɗum ɗon yimɓe fof ene gandi ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa ene andi Ousmane Sonko ko neɗɗo mo ganduɗa cuusu ɗum aussi sibo hay saaha nde ɓe gonno ɗo kanko Mimi omo woni toon to wonno e APR nde ɓe jeehi élection ji en 2019 ko kanko wattanno jabde hakkude makko e Ousmane Sonko donc ko neɗɗo mo ganduɗa komo andi Ousmane Sonko ko ɗum waɗi nen mbiide o saaha hankkadi a famat tan Basirou hankkadi ko pelliɗɗo vraiment huccodirde e on mo ganduɗa ko Ousmane Sonko heddi noon ko hol nafoore nde ganduɗa nde waɗore sibo a famat tan wadde kanko Basirou omo jogui des perspectives wonande beele ko heblanade élection ji locale ɗi fo e wade noon kam hande ministre Mimi nana waɗa des schémas nana ƴeewa lowtene garta e mum nana ƴeewa yimɓe ɓe ganduɗa kene mbaɗa adhéré e coalition Diomaye président heblono yaade échéance uji paaɗi ko ɗum waɗi mbimi min mboɗo sikki tan duuɓi ɗiɗi mabɓe so timmi o fusat assemblée nationale waɗa ɗum dissoudre ɓe jaaha soit ko élection ji législative e ko way noon tawi kanko Basirou Diomaye Diakhar Faye mo dañ hankkadi to banggue hay sa ƴeewi toon to représentant ji toon to parlementaire mo jogui yimɓe makko janggo e jaam so loi ji makko gaari beele ɗum wawa ɓennude e ko way noon tawi Pastef tampintama a jarama baba toka poɗodiral ngal kalɗen joni ngal so tawi Mimi woni koye nokkude maire uji teɗen gandi APR ɓurno heewde maire uji beele wona pittol bonande jogo wonande APR e gueɗal keddigal ngal ndeɗo hay ngal ɗo poɗodiral opposition ene jooɗi beele ɗum ne waɗi ɓe arrangé walla wattaɓe arrangé eyyi enen kam to banggue Mimi Touré ko fooɗata ko ko edum poɗodiral tan en cuwaro hebde haqiqe wonde on nokki e APR walla on nokki to kono eɗen gandi kam ko ɓuri sirde ko tan kam ko yimɓe Pastef naaɓe gone ummade e Pastef gone sertude e Ousmane ene paati to Basirou ko ɗum ɓuri wonde ko selli ko heddi ko noon e won haalaluji jaltude par ce que en nani ɗeɗo balɗe eɓe mbiya wonde o yeehi Louga wonde o wi Moustapha Diop yo ar tawtaɓe gayanna coalition Basirou Diomaye Faye en ji yimɓe Moustapha Diop jalti hanki wiide wonde harame jeeɗi ɗum ɗon woodani kañumen ene keddiɗo keddino Moustapha Diop jogui ko parti muɗum koye parti muɗum woni nde hulɓini nde noddama yahani ala ko haalnone hande o nde laaɓi tawi e ko tumetono e ko inde muɗum ko bonnetono ko foof ɗum ɗon noon kañumen ciɓaki hande jahani e hay nokku wadde wonko gandanɗa hoore maɗa haaluji ene kaale e nder hen ko yidde bonnude hakkillaji wonɓen won haaluji kaale heedi hen ko yidde fottude ɓerɗe wonɓen ha ɓeydo arde hen kono kam to banggue APR naɓe cuwataw yaade tawtode coalition Diomaye président taw suwataw heddi noon ko hakkude Aïda e Mimi no mbimi nane ni hare nde ko Ousmane e Diomaye fuɗɗima liibade Ousmane ko faɗɗi wonɗo koye pette hirsangue ɗum ko miijima wonɗo wona miijam tan koko ay ko so tawi aɗa ƴeewa aɗa waɗa ɓeto politique ɓeto dawrugol so tawi aɗa waɗa ɗum a ƴeewi Ousmane ɗo umminoɗo ha dernier makko terra meeting o ko ɗon o haddano kala ko faari e keewini kala ko omo noddanno o noote kala ko omo haalanno o jaɓane kala ko omo haalanno o wiye eskey ɗum ko ñande hen haaɗi tubbude nden fewde ñallangal hannde
tuggude nden fewde ñallangal hande même wonde so tawi woni aɗa ɓeta woni ko Ousmane so a wiyanno ɗum hade ma jofnude konngol ma wooda jaabi ɗon hande o watti haalde ha jofna konngol maɗa jooɗoɗa fodde waktu fodde balɗe ɗiɗi hay goto jaabaki ala sukaɓe nen hen sukaɓe ɓe natti wonde hen par rapport ɗen gonirno hen ni ɓe natti wonde hen heddi hen ko wonnoɓe hen ɓen nani hen keddi kono noon wonnoɓe hen kañumen ko yaaɓe laabi mum ko heddi ko noon so tawi en garti gayno ko heddi ko wonde ko kanko Mimi Touré oɗo ene gasa min to banggue hakkillam omo jogui miijo ngo kala no omo dañirta no omo fusira APR natta e coalition Bassirou Diomaye mo waɗɗen koyɗe heddi kay ko o daña walla o ronka dañde saabu APR taw ha ɗo APR ene fiiɓi taw eɓe piiɓi eɓe nanggodir taw ɓe jaɓani taw fusde ɓe cuwa taw fusde par ce que ɓe jiyani ko fusiɓe ɓe jiyani taw ko fusa so pusiɓe kalta to ka non poti ko ha jamma non soɓe pusi tan goɓɓe niɓɓe soɓe pusi tan ande ala soit taw ko lessan a dogat ay wonɓe gandanɗa hoore maɗa hande o ay APR naɓe ko heddi e APR ko ɓeɗo ko tamande mbaɗi ko ɓodde ay waɗi wonnoɓe APR hande o jogaɓe sikki yaaɓe laabi muɗumen koko wayno Abdoulaye Daouda Diallo en ko wayno Amadou Ba en sikkitade hankadi naati e muɗumen surtout non Abdoulaye Daouda Diallo yaani sikkitare wiyanimo yeehi mbima won ko sikkitare nani e muɗum saabu gila han laamu Macky Sall yani fewde ñallangal hande Abdoulaye Daouda Diallo yiyaka e rendo APR naɓe non mais gardotonoɗo noon so tawi natti ardade aɗa foti an gardetanoɗo o fayde gardotonoɗo mo mais ala fof ɗo jiiɗen si quand même ɗo Abdoulaye Daouda Diallo peut être yalti APR e ka way non jiiɗa Abdoulaye Daouda Diallo no hedde APR way en jiiɗu duuji so mbaɗi ko Abdoulaye Daouda ardoto waɗoya représenté kañum e Amadou Mame Diop jaada mane way e keesi buso yo Allah ɓuran ɗum igguila keesi ma no waɗandema exemple Abdoulaye Daouda kañum e Macky Sall ha joni vraiment no foti rencontre uji APR waɗi 16 APR ɗo no foti laabi a yiyaden Abdoulaye to jafoɗami ndim jafoɗa baba me yewtan koye woɗɗoyde kalten ko ƴettude yimɓe ina fewna parti go fof ne yiɗi fodde doole wona ɗum kalten holko saabi Mimi hade makko yaade e maire uji hade makko yaade yimɓe ɓe gona Pastef naɓe yo naata Pastef naɓe o yaltina o adda o ɓeyda e lande mabɓe so a ƴettani toon waɗɗo ƴettata koye landaji kalɗe joni ɗi kanko doole makko ko ɗon goni wadde so ƴetti koye opposition o ƴettata non mbima wonde ko Mimi kanko ɗo yaaro jedde o ƴettata e fattan haalama sen mbima wonde ko Mimi Pastef naɓe jila yo aya mumen jaɓani Pastef naɓe non Pastef naɓe ko yaaɓe Pastef naɓe kay na waɗi e maɓɓe yaaɓe par ce que an anani coalition maɓɓe gadano wondunoɓe Pastef naɓe fodde 250 parti et mouvement politique kañumen fof hande o ɓabbitima gummima toon taw royi Diomaye coalition Diomaye hande o Pastef heddi hen tan koɓe mbiyata wonde ɓeɗo ko Pastef naɓe taw ko jomumen fibde hen Pastef authentique ko ɓen goni ɓeɓe mbiyata wonde heddodiɓe e Ousmane Sonko ɓeɗon Pastef authentique heddodiɓe e Ousmane Sonko so tawi a ƴeewi so tawi a waɗiɓe peccete aɗa wawi wiide hay ɗeɗon peccete hen feccere ngalɓitima yeehi a jarama Taka eɗen gatta toɓe wonde kono mbaɗen hakkillaji meɗen ujunere landanan ɗo gardiɗo parti ala ha yimɓe sappo caggal muɗum e gon gon so tawi Mimi Touré yakoy ko ɓen ɓe fuɗɗi noddude ɓe goto fof mboɗo jogui mouvement mboɗo jogui naggam o yoɓe ndento sukaɓe Pastef naɓe neɗɗo goto no ɓuri ɗum jogade pellital ne jogui carte no wota taw jomum ligganaki goɗɗo ɗum natti e jafoɗen e mbatta hakkillaji tan mbiyan woni koye mbatten hakkillaji haade ke yimɓe kalda hen joni en kaalino Madiambal Diagne en kaali caɗele Pastef en kaali wallude Diomaye tan gatte Madiambal Diagne banggue sare muɗum artere ɗo e leydi ndi mbiɗa sikki han kandi natti han kanti wodde Amadou février en keeɓi hande o wonde hono cour d'appel Versailles France kañumen hande o ponno heɗade mo o yeehi toon e subaka he nde o yeehi toon nde ɓen mbi wonde ko gueɗe makko tuuma muye biyaɗo e makko wonko manqui ɗumen laabde wonko Sénégal ene cuhli hen ko ɓuuri laabde ene namdi ɗum sariyankoɓe leydi Sénégal ñawoɓe leydi Sénégal naɓe eɓe namdi ɗumen yo ɓuur laɓɓinandeɓe ɓuura rokkudeɓe dalillaji
koɓe dewri e makko ko koɓe jiiɗi jaggirdemo ko yoɓe dokkuɓe ɗiɗon dalilaji joni ɓe taƴi ladial ɓe mbi wonde ɗo ha nogas e tek lewru janvier e hitande fande nde 2026 e lewru janvier délai o eyyi fattan ɓe dokki délai o ko le 23 janvier ɓe gartiranaɓe ɗum o mais projet o kanko Madiambal foti ruttade ko 3 février eyyi 3 février o foti ruttade on to tribunal Versailles to en kono noon délai mo ɓe dokki justice sénégal o ɓe dokki ɗumen o ko ɗo ha le 23 janvier ɓe dokkaɓe ɓe timmitinanaɓe koɓe ɗumnin ko gueɗe tati noon ɓe namdima ɗo e nder gueɗe tati ɗe so tawi ƴeeno waɗi calcalte ha wayno leydi mais ɗum koye ɗo e nde nima gas eyyi kam nani ɗo ko wawi hen wonde fof kam eɗen gandi hande o so tawino jomum ko longere wulde wufno ene wawno wukkide wukkittu woni kamɓe ɓeeɗo henna winoɓe kanko ministre de l'intérieur mbinoɗo Madiambal yo artire o kanko premier ministre jeynoɗo sababuji o e kamɓe pop hande o sinno ko kamɓe mbaɗannoɓe mbiyatno ko yimɓe taro alhaali muɗumen yo joñe banggue goo kanko Madiambal Diagnol yoɓe goppumo deeƴe ɗiɗi Farba Ngom tati ko Ɗahiru Sarr nayyi ko Moustapha Diop a jarama a yettima hana o gattanto caggal leydi ma e wona kewol nogas jeetati Sénégal assemblée Sonko ina yaa toon nogas jeetati to leydi Mauritanie ene mawnine konen koɓe fadde nogas jeetati somi jumani e waranoɓe ujunere temedde jeenayyi ko caɗele inal kaleten ko heewi haalama hen saray o on kamo yo gas windere nde yaltini kalis kewɗo wonde yo waɗe damordi won jaɓɓe yaaduɓe hen hokkede kalisaji gacca haala ka deeƴa won saliɓe wiiɓe alay saago bat boni hen koɓe ɓe jiile ɓe jiite ɓe jagge ɓe ñaawe e tokara aɗa andi 28 novembre 1990 kono won ko joli tuggude dimanche oɗo ɓennide fewde hande o ɗon ɗo commune mo Hayre Mbar e nder département Babaɓe ɗon ko haare leydi woni toon piidiral nan toon hakkude fulɓe ɓe e kamɓe hardaneɓe ɓe en fulɓe kañumen jeeyi leyɗele muɗumen hardaneɓe tellima e leydi sababude laamu tottude ɗumen leyɗele janani e wonde yo jandemoya kañumen nana nangti hen mbi wonde ko laamu totti ɗumen ɓe mbi ko kañumen jeeyi leydi piidiral waɗi hen ha ñalawma alete o keldiral koye waɗi hen juuɗe kelama hen koyɗe kelama hen ɓen ɓe ganduɗa hooremaɗo juuɗe e koyɗe kelama hen nana goni e safar ɓen holnokko nokko waɗi koye commune Hayre Mbar koye département Babaɓe kono noon nde wonde ko guure tati woni wuuro Hayre Gollere wuuro Hayre Mbar e wuuro Seeno Bousoɓe rawane ko Seeno Bousoɓe naaɓe mbadduno ɗon e hardaneɓe telli mbi wonde ko kañumen ndemanno guese ɗe ewa poɗodiri e muɗumen ha kamɓe hardaneɓe ɓe gandi wonde ko gonga kamɓe ɓe jeeya leydi ndi kono ko laamu tottunoɓe joni ɓe pelliti ɓe jaaɓi ɓe goppiti leydi ndi ɓe nanodiri e jomumen leyɗele en ɓe goppitiri ɗumen leydi mum kono noon laamu ari wi wonde woysa yo oɗon goppa onon ko laamu tottuno on pourquoi oɗon pina subaka tan oɗon goppa ɗo Hayre Mbar ɗo kasali ko la même chose ko hono noon ko minen jeeyi leydi amen ko onon ndemanno on gari mbiyon wonde oɗon ndema leydi amen mbiya ala leydi ko leydi amen ko minen ndemata leydi amen ɓe jeehi e saria préfet wiɓe wonde yoɓe dartin hikka horoɓe ndem ha le 1er décembre meta waalo ene wawi ɗum fadde ko Hayre Gollere ko teguitingal dow par ce que ɓen kam jeehi ha keeɓi jettima e findirede kaɗo haala noon ko guila rawane fuɗɗino haala ka guila rawane kono noon so tawi en ƴeewi haala ka ko guila événement ji 89 nde tacci o waɗi riiwi o waɗi hepti o waɗi jomumen guese en diwama jalti leyɗele muɗumen kettiri oga banggue Sénégal ɓe payi Mali e ko nandi hen leyɗele muɗumen keddinoɗe toon laamu itti totti hardaneɓe wiiɓe waɗan ɗumen kayitaji yo mbattu remde yeehi ha jaam dañama jomumen leyɗele en garti e nokkuji muɗumen namditima leyɗele muɗumen ɓe wonde kañumen ene ƴettira leyɗele mumen won hen ene gandi kañumen jeyano leydi tottiri leydi won hen nangti e leydi mbi wonde ko laamu totti ɗumen leydi ko nden haare woni ɗon ha e ñallugue hanndige heddi noon ko laamu Mauritanie nani hen futtini guite ene ƴeewa préfet nan ɗon commandant de brigade commissaire police gouverneur ale kamɓe foof eɓen ɗon coppini eɓe ƴeewa haare nde nana ñemtoro seeɗa saaha fof wodat findir saria o ronkama yo gas kono ko wawi hen wonde fof kam kamɓe joomen leyɗele en ɗon ɓe e kala kadi nanɗo haala ka no yaari waɗi ko kamɓe ɓeɗo nangtiɓe e leydi ndi ko laamu wambiɓe
ko laamu wambiɓe noon laamu mbambuɓe ngoen ko jibinano e 89 ko ene wawi jibtinede e 2025 walla e 2026 ko wanno ko ene wawi wattude donc defirde ko wanno ko hoto wattu taw woni président de la république président république islamique de Mauritanie woni Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi discours aji makko o waɗi noddali makko o waɗi erango makko wonde ɓiɓɓe leydi Mauritanie kamɓe fof yoɓe ndentu ɓe gona neɗɗo goto ɓe gona goto ɓe mbaɗa gotago leydi ndi ɓe mbaɗa maslaha gurdam hakkude mabɓe ɓe goppa haalaluji jowitiɗi e leñamago ɓe goppa haalaluji jowitiɗi e heedam heediji ɗum ɗon fof yo kala nanaɗo ene haala ko fati e leñamago koko nanguete ene soke tawde woni kay ko ɗum ɗon leñamago mete ene wawi diwde an ko an jeeyi guesa ma ko an jeeyi leydi ma min mi ara mi naggay leydi mi yo wonde a remata laamu ara waɗa mi soutenir e nder leydi maɗa ndi jeyɗa tottami leydi taw koye dow fenade mete leñamago ene wawi ɗon diwde so tawi kanko président Mauritanie o haɓata koye haɓere leñamago o haɓata koye leydi Mauritanie yo leydi ndi yo won gotum yimɓeɓe yo gartu e maslaha gonda koddigal moƴƴal so tawi ko ɗum woni ko umminimo e oɗo mandat ko yo ñawdu nde ɗo ñawande yo sellu ko wona ɗum ko so tawi en garti e to banggue 28 novembre 90 fodde nogas e jeetato officier et sous-officier waranoɓe toon to inal e ko wona inal tan wayde ko gonga ene muusi kono noon won adiɓe ɗum par ce que won événement ji mbanno 86 won événement ji mbanno 87 won événement ji mbanno 89 won événement ji mbaɗi 90 tuggude nden fewde ñallagal ha ɗo koko jokki ene saaha foof ma won pelɓodiral waɗi ko heddi ko noon mbaɗa nana ɗiɗo dumunaji foof Mauritannaɓe ha tengti e ɓaleɓe ɓe wonande waranaɓe ɓe jinnaɓe muɗumen ɓe kawmira muɗumen ɓe worɓe muɗumen ɓe ɓiɓɓe muɗumen ɓe mawnira muɗumen miñira muɗum e ko nandi hen nana goni e haalduji laamu Mauritanie noddi ko fati e kaldigal woni dialogue garon jewtiden gossodiren miijo ƴeewen holko ɓuuri ko yimɓe gabbo hen woodi jaɓɓe jeehi noto yima e kaldigal ngal woodi wiɓe wonde loppere kañumen jahani e kaldigal ngal yaaɓe e kaldigal ngal ene jogui dalilu wonde jeehi ɓe jaɓani yaade ɓe ene jogui dalilu fodde ko haɗi ɗumen yaade heddi noon enen ko keɓeten to banggue habaruji ko ummoto e mabɓe ko kamɓe ɓe to ɓe jaaɓi ruttade to laamu ɓe kaltide muɗumen woodi ɗo ɓe pamodiri woodi ɗo ɓe jowodiri ha laamu ene itta damurdi ene tottaɓe woni ko wiyete iddiya ko iddiya o ɓe mbi wonde ko nogas e jeegom milliard ɓe mbi ko nogas e jeeɗiɗi milliard ko wawi hen wonde fof kam wona kalis seeɗa pour iddiya nogas e jeetati officier walla so tawi ɓuuri ɗum mi anda kañumen jaaɓi ɗum ɓe mbi wonde ko kañumen kalis wottortake pittali muɗumen famide kalis oɗo ko ƴiƴam mayɓe kañumen jiiɗa oɗon kalis kañumen holko cohli ko yo enquête yo waɗ loskito yo waɗi ande hol warɓe ɓe ñaawe joni noon namdalam ko yo loskite ande hol warɓe ɓe ñaawe holko ɓe ñaawete hol ñawore nde ɓe jiiɗi yoɓe ñaawe so tawi ɓe namdama holko ɓe mbiya e kadi ganden hande o min so tawi mi jottima mi ƴeewa ko wiyete massacre Thiaroye ko gila hol nden wawa diwde laamu France jebbilima jaaɓi wonande bonandeji baɗɗi ɗi jaaɓi ko laamu France ko kañum waɗi laamu Mauritanie jaaɓi bonandeji bannoɗi so tawi 86 so tawi 87 tawi 90 jaaɓi ko laamu waɗi holko heddi ko laamu jaaɓi ko kañum waɗi tan yonani goto ma fof ene jogui dalil heddi noon ko kamɓe yooɓe pamodir e koye mabɓe ɓe mbasa aybodirde e koye mabɓe ɓe mbasa bonnodirde e koye mabɓe mayɓe ɓe maayi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ma won coppiniɗo to noon ne oɗo ko haalata ko bolle puyɗe haalata koko anda walla ko haalata ko weeli fittande muɗum walla wondi koye safalɓe walla wondi koye ni walla wondi koye na kono min ko yiyande hooram kalani ala ko diwi kaldigal yimɓe yo jottoto kaltide disɗodira pamodira par ce que wonko gandanɗa hooremaɗa wonko woni hen so tawi rewama ene gasa wonde wasata ko bonni goɗɗum kono noon tawde jiɗɗen ko moƴƴinde jiɗɗen ko fewnude éviten kala ko gandanɗa hoore maɗa ko ene bonna diwten ko bonnata ko ƴeewen ko moƴƴinta ko gabboɗen e muɗum heddi ko kamɓe waranaɓe ɓe waraɓe ɓe ma yo Allah yurmoɗumen yaafo ɗumen ɓe jinnaɓe muɗumen mbaraɓe yo Allah rokku ɗumen no muñiri yo Allah lomtono ɗumen lomtinana ɗumen ɓe worɓe muɗumen e ɓiɓɓe muɗumen kasali kamɓe fof ndendi pote e oɗon duwaw kono noon ko heddi ko no mbiɗen ni ala ko diwi maslaha
fittande so tawi yeehi ala ko wawi lomtade nduɗon fittande kono jomum ma ƴeewe holko fotata wawde wallitede ko ene fota wawde muñcirrede oɗo so tawi wurno holɗo heedantuno ma ɗo heedantuno ma ɗo laamu eto ƴewde so tawi ene wawi heedandema ɗo wawa heedandema fittandu ndu e hoore muɗum wawa lomtanadema fittandu ndu kono noon fittandu ndu ɗon no fonno darade kono fonno gollade kono fonno wadde ko hen kamɓe ɓe jaɓɓe keedanma ɗo min koye oɗon maslaha jinmi kamɓe yoɓe kuccu e nder hen ɓe jaltina hen kala ko fati e politique o ɓe jaltina kala ko fati e politique o par ce que en teskima murteni ko ɓuuri hen hewde e nan toon yimɓeɓe ene kaala kono noon ko kaalata ko min tugude élection ngaji mabɓe cakkiriɗi ɗo ene présidentiel cakkiriɗo walla ni ko adi ɗum ko mbaɗi won gueɗe ene mbaɗe par ce que min mi yi wonɓe ɓe ƴetti ɗo henno oɗo Biram Dawul Abeydi ɓe lomtini ɗum lo gourmo ko kañum wonno numéro 2 parti Wulmawlud en même temps ko avocat Biram Dawul Abeydi kañum ardi hono mouvement ɓeɗo haratine en ɓe Biram Dawul Abeydi yeehi laamu rokki ɗum kaalis parti muɗum wi wonde ko an a rokkama kaalis artir kaalis o peccen wi wonde ala ko min rokka wona min tan ni rokka kaari rokkama kaari en dokkama kaari en dokkama lo gourmo en wi wonde kañum parti muɗumen yo yaltin ɗumen hen o wi wonde o yaltinan lo gourmo wi ene portamo plainte holko koreji ɓaɗeɓe ɓe holko ɓe mbi wonde lo gourmo woni koye wadde sacrifice Biram Dawul Abeydi par ce que Biram wondi koye ɓaleɓe Biram wondi koye ɓaleɓe omo waɗa ɗum sacrifice pour omo sottira ɗum safalɓe woɗede pour Biram yo nangge yo carriére muɗum yo bonne yo waɗa ni watta kono noon ɓe jejjiri Biram holko haali ɓe jejjiri Biram hol fenade nde takkiɓe ha kanko lo gourmo o wi Biram rutto caggal Biram wi wonde mi ruttaki et pourtant kala nde élection ngaji gasi Biram sa watto ene kalis ara heɓa ɗo henna e Dakar lelo ɗo faya pari partout ene yaha tottuma hen aɗa yewtina meeɗa dañ a jarama toka nde ɗo yewtere ma gartume rende ɓamtare ndim wannoɓe bonande ɓe won hen wona ina gankite ina ganda mayɓe ene ganda wuuɓe ɓe ene ganda wonɓe motanɓe ɓe ene ganda ɗanniɓe jaltuɓe ene ganda beele wiiɓe yoɓe garta ɓe ñaaweɓe ko ɗum woni lawol ngol walla ala ko hebdande amode kalis acca haala ka ɓuuɓa e min mboɗo sikki ko gonga amnesty waɗama mais alay saago no ɓe mbini sibo aɗa andi ɓurani hunde ɓurani musde en jii ko ɓenni kon événement ji ɓennuɗi ɗi ha joni ne waɗi ɓe ganduɗa ko waɗoɓe des documentaires walla des extraits de vidéo hollitoɓe kañumen ene jeeyno e waɗannoɓe exécuté wonande waratnoɓe donc so tawi an ka ɓiɗɗo ka orphelin walla ka veuve a yi mo ganduɗa oɗo ko kañum waɗi galle baɗɗinɗa ɗon ɓe woodi taccinaɓe woodi waraɓe ha joni justice waɗani c'est pas parce que laamu waɗi reconnaître erreur mum tan que hunde nde koko foti accedeteje yimɓe mbaɗe indemnisé ala justice no foti wadde justice waɗirta ko goto foof anda hol responsabilité mum gonnoɗo hen totte lawol waɗa ko foti ko hen wadde indemnisation ɗum ko après caggal nde ñawore waɗi goto foof andi hol ko rewra e ko way noon on saaha noon indemnisation fuɗɗo wadde mais jiɗɗen yi tan ko eɗen gandi kam ɗon to banggue justice ne jogui caɗele surtout to banggue Mauritanie par rapport e événement ji baɗɗi ɗi jii ko ɗum wonno darde haare flam ɓe kaɓama hen e ko way noon kono wonko mawɗo Abou haali mboɗo sikki ɗum fof e wade noon ene moƴƴi kamɓe fof ɓe ndenda ɓe gona ɓodde wotere ɓe mbawa haɓade tawi vraiment ko eɓe mbawa dañde koɓe jiiɗi ko sibo hande sa yi ko heewi hen woni caɗele ko ganduɗa eɓe gooya eɓe donki ɗum hebde ko divergence gonɗo hakkude mabɓe o ɓeɗo kañumen ma ndendu tan kañumen jiiɗi ko justice yo justice waɗa ha goto mabɓe fof heeɓa ndimagu kam e fodde mum ɓe ga so tawi noddama tottama ko wayno kalise ko way noon dutti to caggal donc ɗum ɗon mboɗo sikki nawata hen sa ƴeewi ko ɗum nawi même hay to banggue hande sa ƴeewi élection ji présidentiel e ko way noon eɓe daña probléme e ko wayno donc min mboɗo sikki mi jurnota ko mawɗo Abou haali ko yoɓe ndendu ɓe gona ɓodde wotere ɓe mbawa dañde justice baɗɗo équitable beele goto foof anda holko wonno hen responsabilité mum e ɓen ɓe ganduɗa mbaɗi kayni guuri
won président ji ni ganduɗa kañumen e mbaɗi noon nguuri mawuya en nguuri donc mboɗo sikki ha joni justice no fori wadde ɓe mbaɗa rapport aji mabɓe ɓe mbaɗa enquête aji mabɓe ɓe nawa ɗum to lawol amnesty uji mbaɗe ɓe ƴeewa bon uddite ɓe jaaha to assemblée nationale so pari ɓe jaaha to justice goto foof anda hol kañum ko wadno hen comme acte on saaha vraiment goto foof anda fodde mum nder noon après indemnisation wawa wadde namdal cekkital temps o gasi toka wi yoɓe jolto hujjaji mabɓe mbasana dawgol mais hade ko dawgol wariɓe kamɓe konin koɓe cikki ko dawgol wariɓe so tawi ko dawgol wariɓe beele dawgol no wawi wasa yaltude hen ha joni dawrugol ala kulli haalin waɗa puisque ça no yiruni kanko hoore makko haali o ari hayre banggue politique gueguere hakkude Birane Daould Abedine e ko way noon donc ko yahata ha politique naata hen wadde ɗum ɗon ko ɗum woni ko mbiyeten toujours alay saago ɓe ndenta ɓe gona ɓodde wotere ɓe mbawa wadde point commun ɓe mbawa haɓade mawɗo Abou politique o kam alay saago naata ɗen sipo hande kala gonɗo e parti au pouvoir yejjiti caɗele bandumen ɗe hankkadi ƴewata tan koko welata laamu ngu ko ɗon waɗata défendre donc alay saago politique wawa nattude hen ndima jama toka konngol ma cakkitol eyyi min konngol am cakkitingol tan ko wiide ɓe kamɓe koreji Mauritanie yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda wonko kewi ko joli ko wona kamɓe tan muusi ene muusi moni kala min de gonmi toon de wonko guurmi hen wonko jiimi hen wonko gandumi hen eyyi par ce que won waraɓe e yeesam min mbaɗa wawno hen heddade hay mi tolninoma e saaha min mbiyatano mata komi bartiɗo kala ganduɗomi nanɗo jiiɗo mbaɗa jooɗiɗo mbaɗa haala ma andu min ko kalami koko gonɗi e yam nde tawno mi alano hen mele mi alano hen sikkitare joguinomi miijo tan ko nanguno kaari e kaari ko ɗum woppata kam min mi daɗa ko wari kaari e kaari ko min ɗum addanta kam wuurde donc kaari en maayi min somi wuuri gurdamam holko keɓurmi nafde rendam holko keɓurmi nafde leñolam ko oɗon philosophie joguinomi kono noon hande o mi jogtima miijo wongo ngo joguimi ngo ko min mbaɗa wawi wuurde mi nafa rendam mi nafa leñolam mi nafa bandamen mi nafa fofofam tawa wona won on fan ko heddi ko noon ko ardeɓe waddudeɓe jungo e fandu ko quel que soit alpha no wawi sifrade hay sino tawi ɓe pamodirani e kamɓe koye mabɓe ko ayibaji ɗi yoɓe goppuɗu men goto maɓɓe fof wasa aybinde keddiɗo tendance jaɓɗo haltidede o yoɓe jaaɓe kaltido yeey kamɓe gandi koɓe jiiya e haltidede nde hoto ɓe gaybin saliɓe yaade mbi wonde kañumen kaltidaka ko ɗum ɗo jiiɗi ɓe kañumen yo nanto e ko mbi ko mbasa aybinde jaɓɓe yaade ɓe mbasa bonnide ɗumen par ce que ko kamɓe tan mbaddata koye mabɓe ko koreji tan mbaɗa ɗo par ce que ko waddata ɗon ko pop ko palol dande ma e rewngol tan ƴettata ko taransa jaaha ha pukkoyɗa fumu guiley ko kamɓe tan goɗo ko kamɓe tan kaɓata e koye mabɓe hay goto goɗɗo ala gummiɗo hot el sarki walla gummiɗo hot el harbi walla gummiɗo banggueji goɗɗi ari ɗon ene rende e mabɓe haare nde ala kala garɗo gummiɗo e hotuji ɗi ari tawiɓe ɗon ene rende e mabɓe haare nde wona intérêt mabɓe addi ɗum e haare nde ko intérêt hoore mum a jaama taga ndim konngol cekkitol gasi presque kono ko wiide beeli ɗum weeɓi saabu so tawi en kaldi min ko calimi ko ɗum jaɓɗa ko ɗum calimi beele en mbawi famude min ɗum woni ko mbiyami toujours mbimi enen fof en denti ñawmen ko goto eɗen dendi eɗen kaɓa e gaño gawɓe mbiyata ko ennemi men poɗɗen ko rentude d' abord no par ce que peccor so waɗi tan pour mbawa hebde justice ko hunde sattude no fewi mais no Abou yi ni kala hen jabɗo haltidede heddiɓe horopel ɗumen ɓe jaɓani haltidede ɓe kadi yoɓe daaro haɓe daña justice fo e waɗi noon vraiment ko hunde ganduɗen eɗen mbaɗa enenne koɓe mbiyata ko hakkillaji men foof nan toon eɗen kadi vraiment ndende mabɓe sunare nde bon ko heddi ko weltanade bandiraɓe foof hokkudeɓe aadi aset paɗo inchallah yeeɓiyankoɓe Pire TV lewal communication jibini lewlewal rendo e ɓamtare ma en gar hen so Allah lamɗo jaaɓi Djiby Dieng jogui caméra o molel dame o wallittamo Ali Fall montata ko ɗo katten jaafuɗon mabɓugo e gueɗe goɗɗe mbaɗi noon Abou kay kam dañi saago mum saabu natti wawde ñamde tew kala komin coodi kanko ñamata ha laaɓa o caaɓi ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi tew wayri ñamede
laamu jom an